o wi kanko ceerno Ahmad Baro eɓe calmina ceerno en emin juuroɓe eɓe juuro emin ñaago du'aw eɓe ñaago du'aw emin jetta Allah kadi tawno ɗum min ɗo hannde eɓe jetta Allah ne kadi tawnuɗoɓe ɗo hannde min gari ko ziyara fulaaɓe moɓe ngono wadde ɗiɗo duuɓi o wi ɓe ngari ko ziyara rowrowɓe moɓe ngowno arde ɗiɗo duuɓi fof o ko ɗum woni ko addi min ko ɗum de woni ko addi ɓe arde salminde e juurade e juurade e hesɗitinde almudagal e yettude Allah kadi taweede ɗo oɗo ñalawma e oɗo ñalawma kamɓe fulaaɓe o wi kamɓe rowrowɓe ɓe ko kamɓe jeyi ziyara o ɓe Allah hoddirno e maɓɓe yo ngar tawtore ɓe ngari ɓe tawtorama eɓe gaddori anniya leñol ngol fof kadi eɓe tawni hen kadi julɓe ɓe fof ko yettude Allah no moƴƴi tan noon no moƴƴi ko Allah waɗaniɓe ko ko Allah hertiniɓe e ceerno ko ko Allah hertinaniɓe e ceerno ko ceerno men mawɗo radiyallahu ta'ala anhu wiidemo ɓe o wattiɓe e juuɗe ceerno meɗen oɗo gonɗo ɗo o ngol ɗon konngol e ngol ɗon battugol eɓe jettira ɗum Allah eɓe beltorori ɗum kadi Allah sabu to Allah ittani ɓe ɓernde ceerno e wiide ceerno halfiniɓe walla wattiɓe e juuɗe ceerno meɗen oɗo ɗum ko haasiyo heɓe eɓe beltori ɗum eɓe battori ɗum ɗum waɗi Allah newnaniɓe e ɗiɗo duuɓi rendude arde juurade ceerno e hessitinde ngal ɗon desdal e ngol ɗon badgol ko ɗum woni ko addi ɓe ɓe ngari noon e keewal no moƴƴi hoɗirɓe Tamba ha e hoɗirɓe diwanuji ɗi fof ɗo ha Gambi ɗo ha Ɓundu kala ɓe Allah newnuno ngari tawtorama kamɓe fof kadi ko anniya goto tan addiɓe eɓe ñaago Allah nde ɓe ɓooyata arde eɓe tawa ɗo ceerno eɓe ñaagui ɗum Allah nde Allah junnata gurdam ceerno waddanamo hen cellal e sembe alliyanke mo eɓe ñaagui ɗum Allah nde Allah waɗantaɓe ɗum mawɓe maɓɓe ɓe keɓani arde fof eɓe gaddori anniyaji mumen min limta hen ko wayno Alhaji Ñukka on ko e mawɗo maɓɓe hande jeeya sabu kala koɓe pewjata ko kanko woni hoore ko e makko ɓe ballodirta omo sembinaɓe hen omo hirjinaɓe hen on natti wawde arde noon gila rawane o heɓani arde kono ɓesgu makko fof ari sukaɓe makko eɓe o jiidi fof lomtimamo
lomtimama mo arde salminde e juurade arde salminde e juurade e ñagade du'a o e ñagade du'a o ko ɗum woni laawol ngol wi ko ɗum de woni laawol ngol ceerno Habibou wono ardade o wi ceerno Mouhamadoul Habibou mo ceerno Ahmad Tidiane Fass ko kañum wowno ardade ɓe ziyara o kono hikka o ala ɗo e wuro he Fass ɗo hikka o tawanimo ɗo e Fass e ɗum woni min garde e mabɓe ɗum woni kanko ceerno Ahmad Baro ɓe gardi e mabɓe min tawti ceerno Mouhamadou Ali en ɓe tawti ceerno Mouhamadou Ali en to Sinthiou to Madina ceerno Mouhamadou Ali ceerno Moussa Niang to Madina Touat e mawɓe mabɓe ɓe Ousmane Bari en ceerno Ousmane Bari en e wondiɓe mabɓe e wondiɓe mabɓe ɓe fof ko salminde tan e juurade ko arde salminde tan e juurade ko heddi ko ceerno en ɓuuri andude ko heddi ko onon ɓuuri andude ɗum e ñagade du'a o Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ceerno Ibnoumar ceerno e yamirore ceerno o wi bisimilla moɗon bisimilla moɗon onon fof tawaɓe ɓe eɓe tawaka ɓe fof tawaɓe ɓe eɓe tawaka ɓe fof goto fof ina tawna e anniya mum goto fof ina tawna e anniya muɗum bisimilla moɗon yo Allah jaɓan en ziyara o yo Allah jaɓan en ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humtu hajuji ɗi yo Allah humtu hajuji ɗi yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof Allah yaafo en pergitte yo Allah yaafo en pergitte meɗen fewnu en fewnana en ɓesguji yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen Allah waɗ en heeriɓe almuɓe cheikhana yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu ta'ala anhu Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe yo Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe Allah ɓeydan en newyaji muɗum keeri yo Allah ɓeydan en newyaji muɗum keeriɗi Allah junnan en sababu dendinɗo yo Allah junnan en sababu dendinɗo en ɗo Allah rokku en fandinde almudagal yo Allah rokku en fandinde almudagal meɗen Allah rokku en rewde e pele yo Allah rokku en rewde e pele mabɓe ñemtindeɓe ko suuɗi e ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi jahi rasulillahi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seeremɓe muɗum alhamdulillahi rabbil alamina ceerno radiyallahu ta'ala anhu o wi ceerno radiyallahu ta'ala anhu Allah waɗimo ko dañirgal manggal Allah waɗimo ko dañirgal manggal julɗo fof no jogii heen geɗal mum julɗo fof ina jogii heen geɗal muɗum tijjaniyanke fof no jogii heen geɗal mum tijjaniyanke fof ina jogii heen geɗal mum wondude e keerindi tijjaniya o wondude e keerindi tijjaniya o dental ngal goto fof no jogii heen geɗal mum dental ngal goto fof ina jogii heen geɗal mum wondude e keerindi dental ngal wondude e keerindi dental ngal neɗɗo fof ene jogii heen geɗal mum neɗɗo fof ina jogii heen geɗal mum wondude e keerindi almudagal wondude e keerindi almudagal muɗum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men radiyallahu ta'ala ceerno men oɗo noon radiyallahu ta'ala anhu neɗɗo dañi wattede e makko so neɗɗo dañi wattede e makko tawa ko kanko resda ɗum tawa ko kanko resda ɗum jomum mofta koɗo makko ɗo tawa jomum o mofta koɗo makko ɗo nde moftima ɗo reeni on de moftima ɗo reeni on moftima ɗo o reeni moftima ɗo reeni on de moftima ɗo reeni on de moftima ɗo reeni sabu Allah baɗɗo ɗum o sabu Allah baɗɗo ɗum o
sababu yeji ɗi o waɗiri ɗum ɗi e sababu yeji ɗi o waɗiri ɗum ɗi gila to nelaɗo Allah sallallahu gila to nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ha yetti cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ha yetti seerenɓe ceerno ɓe ha yetti seerenɓe ceerno ɓe ha yetti Seydi el Hadji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu ha yetti anniya makko e ceerno ha yetti anniya makko e ceerno e ngol konngol makko ñande heen e ngol konngol makko ñande heen ittude on omo resda oɗo ceerno ittude on onon rowrawɓe omo resda on oɗo ceerno ɗum de ko keeridi mawdi ɗum ɗo de ko keeridi mawdi ko geɗal mangal ko geɗal ne kadi mangal ko jeɗaɗo ɗum o heɓata ɗum ko jeɗaɗo ɗum o heɓata ɗum woni yeɗede hunde noon woni yeɗede hunde noon so tawi hunde nde yettimama ko so tawi hunde nde yettimama a andi a heɓide a andi a heɓide Allah moƴƴanma Allah moƴƴanma newnanma newnanma no jogitoriɗa hunde no jogitoriɗa hunde nde sabu neɗɗo ina rokke hunde sabu neɗɗo ina rokke hunde ha o yiya o anda ha o yiya o anda wonde ɗum ɗo ko dokkal makko so tawi omo jarribora wasde andude no ɗum jogorte eno renirte eno moftirte wasata ko fonno dañde hen ustoromo yo Allah dandu en e ɗum yettode noon wodani Allah inde moɗon nde inde leñol mongol ko inde mawnde sabi mbiya ɗon ko rowrawɓe ɗum firti ko wonɓe dow ɗum noon ko inde tan ko dartude moƴƴere e wadde malkinoragol moƴƴol ɗum addi inde nde kono ko rokkata ɗum ko golle ɗe wona ko neɗɗo sifora e inde ko wona ɗum woni geɗal makko ngal de ala ɗum koko malkinorte kono ko woni geɗal makko ko golle makko ɗe eɗen ñaagi Allah noon inde nde no mawniri e men ni yonde nooto enne kadi to golle meɗen moƴƴe e to almudagal men hakkunde men e ceerno meɗen beele anniya ceerno mawɗo ƴettude on wadde on e ceerno wona oɗon ndesdamo yo Allah rokku on no ndenirɗon ɗum sikke ala noon ngal ɗo garal e ngal ɗo keewal hitaade fof ina ɓeydo ko njorto moƴƴo woni heen kono kala ko neɗɗo golli e ko moƴƴi nde wonno o gollirta ko sabu Allah omo darta jobdi ummorade to Allah ko tinni heen fof wiidemo yo ɓeydo tinnade ɗum ko ɓeydade walludemo yo Allah wallu en no tinnori den e almudagal meɗen kala kam ko wonanno geɗal timmugal hakkunde almudo e ceerno to bange ceerno men goto e meɗen fof ina andi Allah yeɗi en hen ko ɓuri alhamdulillahi rabbil alamin heddi ko enenne almudagal meɗen ngal yo Allah rokku en hen waade no ɓuri beele eɗen daña ko ɓuri gonen rowrawɓe to inde gonen rowrawɓe to golle moƴƴe bisimilla moɗon allahumma salli على سيدنا محمد وسلم من الحمد لله رب العالمين
ceerno wi nde wonno enen fof ko ɗum tan woodani en heen ɗum waɗi eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina sabu nde moƴƴere Allah fof en ganda to iwri en en ganda no ardi emen en jii tan ina yetti en e muuyo Allah e golle muɗum e barkenelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallama rewi e silsilaji seeramɓe haa yetti ceerno men cheikh alhaj mouhammad ibni saidin radiyallahu taala anhu fodde no jiiruɗen no gandirɗen ni ceerno wi nde wonno gooto fof eno Allah rokkiri ɗum eno Allah waɗi ɗum eno Allah waɗirani ɗum alhamdulillahi rabbil alamina o wi eɗen gandi oɗo nokku mo gonɗen ɗo ko ladde meere wonno ɗo ladde nde nde meeɗani hoɗede e nde wayno nde hoɗota ko ni saka nde hoɗe Allah ina andi ko waɗi e mayre Allah ne kadi ina andi ɓe umuyi addude o holla ɓe nokku o honna ɓe heen haa waktu muɗum yonti o addi ɓe e teddungal noon yaro Jaynaba Sabali to temanto o yehi to weli ngara o haaldi e laamu ngu haa laamu ngu yamiri ceerno yo hoɗɗo e on sa'a diwan o fof heewani yimɓe wonnooɓe heen ɓeene kadi juulɓe keewani heen ceerno wi ɗum fof noon haalirte ko yettude Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama e wonno Allah wi'i wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith so tawi won neema Allah mo Allah neminirma ya yettir Allah yewtude neema o o wi'ina kadi la in shakartum la azidannakum o wi'ina kadi kanko Allah o wondi o waati o tenkini so tawi tan on jetti kam min Allah mami ɓeydu on kadi mi ɓeydana on ceerno wi ko ɗum de waɗi ina haale ɗum woni Allah addi ɓe o holli ɓe nokku o honni ɓe heen o gollini ɓe o golliri ɓe muuyo makko mo muuyi gollirde ɓe o ɓe golli omo golla kanko ceerno e ɓe o wondi ɓe omo golla haa e 1962 ɗo Dakaru ɗo o wi dental ngal ɓame on dañi ɓame on dañi ɓame on dañi o wi aɗa andi ɓame on dañi hankadi ala ko heddi so wona ɓeydude yettude Allah alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi ngol konngol sa'a fof ina hesɗita e nder dental he yettode woodani Allah o wi kono noon rowrowɓe Allah ina rokki ɓe heen ne kadi sifa keeriino e nder ɗum o wi e nder lewru koorka ceerno ɗanninooma e nder rowrowɓe e on sa'a yettode woodani Allah o wi nden moƴƴere Allah e ɗen dokke Allah ko ɗum de woni ko yahata e meɗen haa jooni
aduna gasa jokka kadi golle o wi dartota kone ha aduna gasa caggal gasgol aduna kadi jokka golle inchallahu taala nokku fo e sifa mum nde wonno goto fofof nokku fof e sifa mum galle aduna e galle lahara nokku fof e sifa mum sifa Allah noon ko bellitiɗo ala ɗo fuɗɗi kadi ala ɗo haaɗi ala ɗo tardata ala kadi ɗo mankata ala kadi ɗo mankinta ala ko mankata ala ko mankinta alhamdulillahi rabbil alamin ceerno wi eɗen ñaagi Allah tan tabaraka wa ta'ala nde moƴƴere nde o ittito makko o addi o ƴetti en o waɗi en e nder heen yo Allah rokku en fandude heen e fandinde moƴƴere wonde heen nde sabu barke Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam e sabu barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e sabu barke alqur'ani alazim e barkeji ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamin ceerno wi tinnoɗen ɓesguji ɗi fofof nanga wirdu Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu birda o wi koɗorɗe ɗene kadi gure yo gurel yoɓe tinno ɓe ñimna waktuji ɗi joyi to jama e wasifaji ɗi ɗiɗi to jama subaka e kikiɗe yo Allah newnu yo Allah wallu jangi noon kadi sukaɓe ɓe alqur'ana worɓe e rewɓe fofof sabu alqur'ana woni deftere Allah woni deftere nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama woni kadi deftere julɓe alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim e ceerno wi so ina woodi jiɗɗo nangude wirdu e ceerno wi joni juuroɗen ceerno ɗo jooɗiɗen ɗo tan goto fof yo jooɗo jooɗi ɗo gandi eɗen juurade ceerno fatiha laabi nayi salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi